jam hiremen tugnade e sahaaji gonadi wonbe der leede e tiagal leede on calminama on jettama on jurama bandirabe musibe teddube yebi yankobe telement tele sudu baba tv en garti kadi hande e saha beldo woni holdum ko gonnodon e do mum ngam wadde en tour e bedo ardibe partiji wala mbien landaji politique ngam yewde yewtude mabbe kambe ne miijoji mabbe e saha beyaado hande en juddima e gorko teddudo on woni docteur président Kane Hamidou Baba Kane Hamidou Baba ko kanko hande ardi coalition vivre ensemble mo Allah totti mo hande ne woni juude mako wadde sen gari e galle mako ngam yewtude mako ko faya ko e ko hucca ko ko holdum be de sikima en dañ hen ko labi hen président jam ñalle maade ya ñalle jam seydi Kane bismillah min calminima e Soudou Baba TV calmina bandirabe mi salmini Soudou Baba TV on calminam salmini kaden hettobe he yeboobe Soudou Baba TV dim gon fo hen dim goni fo président tiagal yettude Allah e nelade mudum de calminda bandirabe gonden hande ko e direct e der Soudou Baba TV hande addi en do yeno ko huccina ko wala ko wona ko ngurdam ko wiyete be nen biya ko concertation be biya nen biya ko dialogue so tawi wondo ko nguddi certi kam en ganda kono kam e saha ko addi fo e den jidi namdade be president Kane Hamidou Baba e diddal mudum notuyima en ganni notar dialogue wala ganni yaki ey dum bersikini hande dum bennam sababu ni nyani nawga si jeedi di dole lew ko ko nyalam alat bo wonno dendangal landage kiptinade landage laptrid e aussi wonnobe hunde wonnobe ni candidat noddam jodim pour yewti heblo go hono si forto heblo kaldigal hono si bo si forto minenya da hal joini belkudum concertation wal belkudum dialogue minen yende min heedi ni rabbidi len sawi concertation wal sawi dialogue ke fares kala wona men min bi sou tewi min lowdi min jogini ndi dialogue dum won lowdi lamgu wona ni concertation dum hanti marsha ko helmet tan hal tan rewi don donc kudum in wayn kudum gotum te in wayn min kalide he lamgu he lami de hor mum o holliri kaden o ala ko riwteen he baydi ko en biya ko jallo heddi tan ko wonno yidir kank wonno haldir kank ma tax dum tan woni doone kon dum kam ni wayni hanti dum diwtam aha baydi kay min nandiri ko lowdi min jogni jallo ndi lowdi jogni concertation d'accord wadde fittu ko jallo wadde ko jallo go wodi ey wodi ko jallo sam minen haaji dum min jogti jallo min kalat men min kalat hal jallo so teyno len pir ma tay pular man ma tay bi kaldigal ey so tebi non ma tay concertation bi te disndiral wallahi en bi kaldigal en bi disndiral kon hon biri mi joint tan bud ko wondi muhim tan bud ko wondi jogaade faayde hal katan ko yimbi naate lowdi ndi d'accord wadde sumi fami onon kam e njubudi modon e ko cuhludon ko kaldigal won don ko dum kadi woni ko kalandom il faut ko kaldone makko il faut ko galindi saha tolnado il faut kibe kaldo sumi fami miijoji modon ko biira ko ala ko batte hen gogo min kaldigal sab chadelin kewi der leedi mortel o non wot yidi mbar fer tan ina memle do te min jidi kaden ni min kali halal yo so ngallo kaldigal in yajine fodbe tawtrede fodba en baw hen tawe en baw tawtrede ay halte kal ngotal leedi mortani halte kal nyimugal demokrasi wol leedi mortani hon jowarte dum do nen noddi en tout cas ko hen fannu fof non rokke gelal mu hatim sab kaldigal bangi gendi bangendi wiide ko unité nationale jiden he kaldigal tan bangi politique dum ab dum noddu demokrasi dum men yidum sernde wona dum ko men bi kadin ko kal tobbi chadeli jogadi yo kal hala yewne fe tawala ko mogote hen tawala ko jonte hen kal fof yaltine wade he pencu yimbaawo yilaade kadin ko ngandoda kin waaw de min tagilaaj ngandoda kadin kin waaw jogna leedi nafoor ey so dum benni in jiya kadin he ko men bi labut waswon tan kaldigal hakkulandaji
alay sabu lamgu wadi hen jungmu ha nder sabtan lamgu sinat min jida tan wiyede wadi kambe dem den di baldi wala yontet ni wala lew ibi cherti kon non nati na metir waruji ala di lamgu ala sabta wotre bo min jaa également e ko men e min pamdi ko min nandi e min gari hen ha do kadi wobbe be gona laami yankobe gona ka dawri yankobe ni e der leedi ni ko wayno halifaabe diine halifaabe ade ko wayno societe civile ben fo ne ponno est ce que e der mijoji mon e be pour tawtrede e in gasni to mata rural sed nan don kono minen bangi coalition vivre ensemble ka bi ngurdi in laabi he amin in selli he amin en baawa hal gota bu leedi moten tawala ko nodda sonal landaji tawala ko nodda sonaji bi politique dum gasta subtebi ko bangi democracy wonno dum en baawi landaji dum noddi dari tan politique dum noddi kon beere kay gota bu leedi kalden noddi société civile noddi darni bi wolti hagge ade surtout en gandi cadel hagge ade nanen der leedi mortet bon noddi kaden noddi hew noddi wabi noddi ni kaden legidi yota en jogi representant en parce que soute bangi landa tan jewa soute nak way joltu way sarkule im jograin tonta im jograin tontre or eden kal hal unité nationale donc yota yibe fon legidi fon baw hen yita yita ko men d'accord et lembida donc den don de bodde rural holto lural ngal woni pourquoi ko lam ko mo lam gu sali no wana lam gu mata ni sali woni yobi ko yewtende fur wade do hakku landaji politique yo taw ko gotam leedi morten yo taw ko nyimugal democratie yo taw ko goddum yo won yo haani hakkul landaji won be ganda gogdin tan ko yo haa hakkul landaji di kono coalition vivre ensemble kanyum gogdan dum wi ko yo fodbe tawtere be fu tawtere be fu yataw yo tawtere d'accord sa ter non wutin fonte djular yo taw djum tawaj d'accord so tewi jangay jam el djugal halde hal warno be do amdu wala tacinaabe yo taw waranabe yo sen baw jodaaji baw haldi hujjuji men in baw haldi sakkeji men aha be sik dum waami rokkur kaden deji waami rokkur kaden solution wi d'accord e president maudo leedi ndi hade golle de halede wala halde kwal no wetno concertation biya do halede wala dum e kanko e lewo wino ke tadele ngalay leedi ndi kanko non wiyanno ko dum gondino e kol be siko dirte dum o dirte dum be siko dirte dum sa ter non sikela chade leedi mortane mata gayna ni namdal ma e wala e ko dum tan bon ko don ginno mi wiide parce que kanko so tawi o wino ko tadele ngodani o rutti o jabi yo kaldigal wa wodde do tadele ngodani be siko ko ma tadele ngoda kadi e goto e jagorde makko kadi yaltini do ene discours mum goto wiide mortane ala tadele donc so tawi jagorde lamu ne kala haluji banni e dutto kadi ne jaba kaldigal firtu ko be kalno ko e ko woti ko wona gotum e hon biri ni joni tan in wayno dirti kam dirti hedum aha bayri minen mortani maros yewam ko cadel boli aha wona kanko ni mataw wona kanko addi cadel de be ciya he cadel de ko wona kanko addi cadel de mata grimota jettende france ha joni ke cadel tan gonden on non kay wiri kam cadel ngala he der leed mortani ngam mataw ni bonnude halum aha té aussi une tunin kagilaji wiit chadel ngala hedel leed mortani sabaa wiide won ngari ha kalden sen tewi chadel ngala ala kalden aha ko dum woni halaka e dum woni halaka on non chadel kam ma berindi sen yewi handi gile bangi wiite jangin gol bangi demdi de bangi chadel batnode he kitali kabni nodde don gandodde be tacinaam 89 e be mbadami bartabni ha joni nyawande nando chataw selludi ala safra hen taw onon sa wi kam chadel ngala indi huddinaade seeda be sik sat dum kam dirti don wadde kam be dirti don am dirti don dum non bandirabe musibe teddube hetti yankobe sodo baba tv no kewden wiide ni so tawi jomirado jabi e mamba jabi yebbe sodo baba tv ma en natambe e der galleji di ma en natambe e beddaji di yewene be cadeli li ndi kala ko suggi en e der aduno ma e der leedi men Mauritani ma bandirabe windernde mabbe gandu dum non hande joddi den koy goto e
gardi ardibe landaji wala gardido landa woni docteur Kane Hamidou Baba président mo ganda hore ma kanko hande woni gardido coalition vivre ensemble en puddima yidde ko haldo en ko ma en ngarti en namdal men didibal e der halaka tobbere wote won ko furi halede kambe de sikki so tawi yama dialogue national en hale surtout ma murtano kaldado jonjoni en hale kam hal tobbere wote halta cedele kono en wadi tobbere de ganduda hande kayre buri jogade buri jogade gulali buri yaltude bowal woni tobbere demde gendiji biyaden natine e der jangirde lamude wadi haluji kewdi bon de wonno hande réseaux sociaux go goto fof go ko journaliste hore mum goto fof ko dum do mudum mais Kane Hamidou Baba holno wala landa Kane Hamidou Baba holno be jirinde don tobbere wietende dum don demde gendiji ene gartere dum don kambe holno be jirdum e holko be bawi halande hen yimbe eyi wadandi edi fof taw in wayna ko wada ko gom wite ko reforme education badado he odo sa in tundi kagilaji amin wonandi minen payi he wite ko kaldigal ben bada commission jogor hal jangde kabarno su tewi tonga ko ton jidani ko min tongat ko minen e dialogo hon dum sifa d'accord président do yolla wadde firti ko kaldigal kala fengal hala jangdan hala bangi taw jiida e ko jogodi halir ko in ko labi ko ko kibi baydi on ji on nani e be mbadi commission he wiide mabbe kalkim bay ton tongudi ma artu ga he dialogo batte do kon non minen wonano min jidirno min jidno o min goppe minen min dip kala halaka dipone toberende e min dipe toberende min kol kaden holko farat wandi orientation woji stratégique abiti he jangdi e on sa non jogim karal lagal en baydi jangin gol ben jottono jew kumen tangi ko hon sinirte minen ko dum wonno dum woni mi jojum on ey joy non on birim ni joy nodda be bur ko hed wiya ko karaleb nodda ey karaleb non haade jahafer jangdi ok situation d'abord gedi politique allez sabu yimbe d'abord pamdir te ko consensus dagné hen baydi jangde hadum wawde en tout cas sinéde bon dou foy wad non dou foy wad non men jogi hen yandi menen CVE menen coalition vivre ensemble men jogi yandi affaire jangde en li résultat ba kon bay elen gandi ne kay he tarikh dab wala joodu sel won ko fuddino wadede he bangi demde gendi yankobe fuddinom natine te der jangde de dum dartina dum woni fiite ko depuis les mesures d'octobre 79 jagalum a partir de 85 ni yottide ha école primaire gayni ko gayni leful mum wala fatari mum don dum dartina mu rutta sake addi dum dartine te ko way non rutta ke dum kon non si tewi handi eden kal hal natindi demde gendi he der jangindi golgol la bodde ganden également demde de wona tan jangginam demgal yona tan wiyam jangginam ala sa hutre he mbay administration ala sa hutre he mbay di onon jani an ko ala sa hutre kadin he bangi witu so dumala ngal on demgal yata haynoko so hade jangginen de tan wona hunde jangginen de tan dum yona jangginen tan ma jangginni ko dum yona on jangginirte dum don dum ko dum hal eh dum don non gas taw ko jogni be haral kala lagal in ba wiide won dem de yo en tout cas mi jamin in poti natine he jangdi gil ko wiide ko maternel wana fadi ni ha école primaire fuddo gile maternel bingel parce que tawam deja UNESCO holiri banque mondiale holiri gomu godi koliri tuble fo jangine taw ke der dem gal moyni nene yakal mawdu hala dum don dum minen jadi dum aduno fone yadi hen mais aduno fone yadi hen en tout cas jom mijoji mawdi in jadi dum don en on no demne ngendi sur nanam gil maternel ma wode deja que tukoli ngel beedi famdi hek jogol ko arasu jangi goddo minen njod minen jaggi keden demgal idbal in foto natinet taw yibbe fokaren den dum yo taw ka chapas yo taw ka hal pula ka sarkuli wal ka jolf gor fur fur jangudo o mon fur jogaido o mon dem didi eh dum donen ni minen jaggi dum gonde non ke lead in ngandoda egalman fares nander parce que ke en doni dum mon lead ndon doni ni assemblée gouvernement he get bad non ala sa fares ni ande egalman hok fur wandi place um hender lead mursad wa hout fer he bad ligue la voûte par men egalman en ba en wana tan on vite électron libre
gonden ke sen sen go tari men ko sa yewi rew ibe kutro faray sa yewi wargi kutro faray sa yewi funna ibe kutro faray so non moji faray sne ande holko en place mum ande place mum e ko halte ko tipul gol bon si kala ne kay tay jidden jangé jam ko suka men gonde citoyen du monde mbaw ligade hendek morten kon mbaw ligade kenen bangé goji te handu heew yaate ko ke anglais watte si kala ila sun kalen ko si holko en place anglais e de système éducatif mum jokto mum jogi deno donc dum firti yewten ko maslaha ngando don in way wiltin ten way naft leedi fof tawana tan gorfo tan forno demgal mum ngottilo he demgal mum tan wiye wonde min ko jogim ko tan dum won gom jogim tan gandim jogim patan jid ma wodo ko accina ma wodo jetta e mbayde en tout cas foot ko wadde he système éducatif dum min jogi hen buri mi pass min bindi min jogi hen kayit laptop hol ko ni yenda min hen e mbayde en tout cas jengin gongol d'accord président ha hande ko hen gonden won wiobe enen jogi kulhuli e halande wid o lamu art widum ne artrudem de ngendidi de e der tipol gol min jogi hen kulhuli mere ala ko woni les joomen dokuma dalilu bima dem de ngendidi gilay tan boydo mawbe men be fof onon fof on kabono mo harnde do yo toujours koy kareli mon jeno yo lamu artir lamu salno dem de ngendidi meden kadi artirede lamu fin subakor uddidural dem de ngendidi joni jotto tan yebbe artira. Est-ce que Allah ko ni tiagal ma djum est-ce que onon kulhuli won hen jogi di onon ne on galadi on kulhuli ey dum mere Allah ko laamu jogi tiagal ma djum sare dum no dum darndi wona tan on do kam waytan kin democratie awawa tawta dum tan ni arukiram dum ni Allah ko hari wona kadu namdi ko hari djunde har djun namdi namni ko su kesi ha demdi ngendi nati nam kaden hen enseignement yim fo ndaro hen bas wi tanu kare kare tan dum goji wona tan darib darndi wite ko les culturels les acteurs culturels wona ben tan dum woy parce que avenir suka be fo ken dia en woy donc kulhuli ala sa ngod he sabteno ni be wandi suktevi barodi ngatim in gastaf say bogol bom kula ko jammi wa makul bint wallah ala sa ba dok barodi ngarma d'accord donc dum don wonat hen mais yoy ben dar de quatre pattes gande gal makay mi nek jidi yimbe yo pamdir non he jidi ko kaden il faut ko be ganda ko be jidi il faut ko be pamandir e ko be jidi ko pamdir he kim jidi ko d'accord im daro hen dande lang d'accord sub den sub yari honda non dutal worta sikala in way ta woni jogi be hen mijoji en tout cas kabni wonande wandi ahan dokken mi dum tan ha pullen hunde giti mabbe e pi mbaden goddum dum woni sawbe get bad non woni sawam jong dum fon wodi hen kon non no tanu darde d'accord no tanu darde so mi fami ko e ndar halama ko kala kalte kulhuli jogadi yo yimbe be pam ko kan di fo e jogede kulhuli kam wana hare kan Hamidou Baba wana hare Ibrahim Sarr wana hare ko hare rendande wadde hare na ganda da hore ma si nat dum tan ko darde besungu fo daro hol nde do hare ne pour hebde dum do men si kala te ko gil join fur wadde gil joni fur wadde yimbe furan hen fadde haydar gor fo yo wad kanyum jey go fi wadu problemu so wadri honda non tan cadel kewta d'accord bandirabe musibete dubi hetti yankobe yebi yankobe Soudou Baba TV en ketima president Kane Hamidou Baba hakkunde mudum e Soudou Baba TV jonjoni kambe dandi gonden koy tilsili no wetno emission meden ne jafnoma kadi tiagal dérangement mo tawde moy galle mako wana hunde wemde ko dimanche ponnor foftede ko ne beltim don may ngatto hen sallallahu alaihi wasallam president be mbi xorejo leendi mi noddino a joddino may mudum tiagal de ndaw hebi leedindi ko mbere ko an dabuno yidde joddade makko sokli yidde joddade makko wala ko kanko dabbi joddugol modon ey tewi ko mi jabato kanko dabbi joddugol amin he on sa kanko dabbi dum wala bon en jidano natori di don debuji kam ko jubben hen setan so neddo noddima kam so tottani mo halante holko ndo noddim de mi hidi mom han fe wala namni mo ke kanko o namdi ba min namni fi parce min kum nodda ka nodda donc ko jindo famdi ala no ala ni noddu jël suwima arga il faut ko tottuma wala halanma ey bi tagando haali ko halanno ey d'accord tagando haali ko halanno e baadi gine election yalti bi no min jordo he gas mi bi no min jordo he ko non
bi min horam mi namni joddade ma wana joddade mak bimbi mi posi question moji pour aidade famde holno jodiri kanki holma parce que premier contact amin wonno heedi mom han fe hadam haldi min e on sa d'accord te wonko wonno ngojam gonno ngojam he on don saka ha fe ngotab leedi a haali e dum kalten ko joni dum kalten joni wonno ngojam he on saka den din democratie kon nyibnirte e der leedi Mauritanie te hembe dantu kan gotab leedi Mauritanie dum holdi bi yawre en jogi non sab dawri yaaji wonde e der leedi Mauritanie dawri yaaji wonde e leedi Mauritanie dum kollit mom il hey fannu non he on saawdo ngandin halteno hal chapanna en jeedi de sous officier jettnode he armée in halteno hal hon wite ka den ha fe recrutement ko betino. Halte ka ni hewno ha hande no wurani di cedelde don den ko kanko dabbuno yi men jod me jod gol amit battan gol min dabbi men jod a wadon joddum labdi di min joddim labdi labdi di en gotur ko kanko dabbuno yon joddo gongol gol ko an dabbi yon joddo e kanji didi fof di dabbuda ngol dabbe ma e ngol dabbuda e makko gol e hol hen kam ko jiftuda tan ko gandanda hore ma ada hebi haqiqa o do o mo so tawi o wallama walla so tawi dum ni ene gas ko jidda ko nara walla an sarel do dabbine yumen joddo bet hebi haqiqa mo buri mo hebdi ko geddi di ba taw gogo mi yani yana mi jitan lugide sere wonani gotaagu leedi wol nyimgol demokrasi e makko ey tesano wona tesaka dum e makko tesaka dum e makke on sa sab min jiwdi ke namni mi he posi question wi te mi weltno ke on don sa yende makke jalo kaltelo parce que on sa o yortno ken dako bi ko swato oswata o parandi wadi dialog wadi dialog gogni matom bel oroke mato dalilage pour que dialog wa foto wa wadi on sa donc in wayne kang dabi ni yimen jot ko non yeltimde mi bernam de jane mako a famani sa mi famani indi dabdi mi de wodini que parce que won kumen kaldno won kumen kaldno aussi wonanta fe refugie he jonda min arande min kaldi ke wonande affaire refugee wonande affaire administration hon wayni wonande wodo donc be yino routade do me routade kete he dialogo parce que minan in wen mbadi betu hitan fu mbarat betu min jewam bel bilan makko moji wala mojani labdi min badge betu min ta bilan makko mojani sababin dawrin yaaji na beedo yaaji e sarad hendel leedi Mauritanie te no jodda makko de halimu dum ma halimu dum sababin o yortaki o yortak he tobber kaden dialogo wonandi gotaw leedi Mauritanie ben ma wa hibitete sababi do yortak kaden he wakludi jellidi demokrasie he der leedi Mauritanie sabi nanda wotey benudi hon jarno edo gede fof non wada min wiide wandi bilan mak il est globalement négatif dum adonna min wiide non bon donc hin gartimde he mak o yidi holli du bantu kan den kamni taw fuddim hal disndiral hay ko yottake dialogo mbal hal disdiral kolumo bo laben amin tan bita ko concertation minen dialogo min biat dum te min pay dum ke do cadel gonde der leedi Mauritanie a jodim duubi didi adan do yen kon dido duubi didi dido tobbe didi minen do do won sagge jammi tegrik ngotaw leen murten on sinirte nyimgol demokrasi on yelitirte hek way non donc min jendu me ma ha joni bo o holli non ke kanko riwtan hafer jalo kon non suku innam jalo ma won hon yira tiagal deet ma sikki ma taw cadel kewde nande wolli to addobe balle be mbi baade cadel lan ton mbi cadel kewdo de dum fonan he dum hollir kanko kon o riwtan bi murtan na bi joddo te yo kaldo fof te kala nandir e galmal pimdir fo kanko modouis dum d'accord ka voilà kala ko be pammi mabbe disni don juste jidno den watnde tobbe men battandidi est-ce que ada fami dialogue mobe ba kala to o mbete jogorano wadino dialogueaji benuni parce que dialogueaji kewdi kalam kat aussi onon ni je notiti be mabbe dialogue di est-ce que on ba wonno jogade miijo tan wiide sabu dum be de siki e miijoji di ngaddudon joni di est ce wona di miijoji kaldudon gila adane dialogue tan Abdoul Abdelaziz de dialogueaji badadu Dakar de gede banon ko nandirno ton ko dum woni ko ngaddudon kadi joni te kanko president Azwani dum wona kumpu makko kanko
olio odon dutto e didon ya ngarta odon onon fo mbiyomo ko nandirno wada e turu ko yo yaltine sine walla est ce que on jogay kul huli kadi so gasni kanko no wada no Aziz Abdoulaye Sy wonno ni wada e trual e ko wadi en wandi fof kul huli wasta hen wandi aha sikeji basta hen wandi sab en yi jalugo bennudi hon baano jidden non oko jangitaade jalugo bennudi be men dent din won hon baano ni woto wodo jalugo wodo wadi non holdo jalugo wan non adini Aziz wol kaleni 2005 jalugo wan non way kin wiite ko anami kermes han yimi ngari he kewal yimi ndippi balli tati njalti jaltini ko timmitiman e nder dialogue badnodo 2005 sa siftore wo tan sem jide dialogue Aziz di non sernum kam hewdo dialogue ko opposition meda artudi hen o fecte opposition ara heddi ko arta ngol lawol en dañi fartani e en tout cas heble dialogue o buite ko classe politique fof ari tawtra e heble go dum firti ma taw quand même ka gilaaji deejnam sen ben men baaw huccade golle de ben baaw huccade heblu go heddo non betngo le sago wadé sa sa fof betngo wadé ko yim jaarten fof ma betngo wadé min gande également bel min bay continue wala min baaw continue min gande également bel chadel nan hen wala aussi chadel de hon deglirté dum wonata hen tan donc té wail wail in wadi sikela suk ƴeewa gil mor gil ɗiɗo duuɓi sappo mataw wol so mbiye belami mbiyen ɗiɗo duuɓi nawgas battindi élection baɗɗo fof kañum fof e waasa rewnede lawol kañum fof he waasde wonde transparent ina wayni opposition ma ƴettu presque feccerde 48% 47% gil pratiquement lammaw yasaɓe ɗum teskiɗen ɗum firti que leydi ndi innamni mbaydi khas aha parce que wujuno ko wona ɗeɗo jeɗ feccitano on noon alay saago yimɓe kaɓno ɗum yimɓe darno ɗum également bel ma ɓeyde rewnede lawol kono noon sikkela kay renndo ngo kewal ngal namni ko mbaydiga noon ina heewi sifaji mbaydiga goo nane yimɓe laaminoɓe hanki mbasa laamade hannde mbaydiga ɗiɗi nane aussi hon laamirte aha mbaydiga nane également holko waɗa he mbaydi en tout cas wiite koye les méthode heen ko way noon ɗum ɗon enni wonko waɗa heen won heewi sowata waɗede kono noon en jaapori en jogii heen yaakar he jorto moƴƴi en tout cas so ko en jehii he dialogue o en jaarata toon tan wiide wonde holko ngadduɗon eɗen jogii ko nawɗen toon eeyi te ko ɗum mbatten défendre so en jehii he dialogue o haa ngaden noon ko daña heeɓ ronka d'accord président ɗon en paami ɗon en dialogue o onon opposition oɗon nawori kam bagage oɗon nawri bagage woni oɗon wonɗo nandirɗon ɗum ɗo kam so jii ko ɗum kalton hen beele wonɗo tonguɗon kadi aussi saabu ɗum ko halpulare mbiyata so gumɗo wumi wumti foti andude nafoore guite par ce que dialogue aji kew ñande fof dialogue aji ene mbaɗe haaɗata koye trowl uji beele oɗon keblani kadi oɗo dialogue so waɗama e trowal holko keblani ɗon ɗum janggo eyi Saril sa yi min mbi e wonde laabud laamgu tawtre he dialogue o o yiɗdi justement dialogue o so kesi ha waɗama te wonko tonga wasa waɗede tiroir uji ɗum addan wiide wonde ɗum ne jeeya garantie ji ɗi gadduɗon te wona ɗum tan he nder heblugo hewa mum waktu heblugo mamin ƴeew holko wonata garantie ji holko wonata mécanisme garantie so dialogue gasine tawona tan hanti en poti poussiére en ceete poussiére hanti goto fof yaari bag mum ala ma wood goom joɗɗine wiite ko mécanisme de suivi du dialogue ande ahan ndeɗo toɓɓere nandirin hen est ce que waɗama ndeɗo est ce que waɗama taw in holle également lebbi tati fof walla lebbi ɗiɗi fof yimin jooto in ƴeew également ko waɗa he holko waɗaki ɗum ɗon enni ɗum fitta a haali mbiɗa gum so wumti foti andu guit nafata te sikkela min kangaki min gandu guit nafata d'accord ɗum noon président Allah jarama won toɓɓere men sakkitinde ko kan Hamidou Baba hol yande walla hol kongol ngol wawi jaabade ɓeɗo yeɓoɓe Soudou Baba TV wiyoɓe mawɓe politicien ji hande ardiɓe landaji Murtani ɗum kam ko de manière générale sen jeehi to Ahmed Dadda en sen jeehi to Masoul Boulkhayre en sen jeehi to Ibrahima Sarr en gueɗe ba noon onon mawɓe ɓe hay goto e moɗon on keblani relais
parce que kan hamidou jango relé kan hamidou babu ko holon relé ibrahima sar ko holon relé samba cham ko holon relé ahmed dada ko holon e be ngoy di don bojji te onon mawbe saha amin kedo don kala ko on badi ko poddon wadde ko ndonku don ko yide fotbe darade wonde relé o don kan hamidou babu ko jabro ngal don namdal eyi kanyum adadi affaire wite ko relé awawa fin swaktan biya ka kair wona relé dum ni wona démocratie aha relé rokat ma dum ko situation yi fon jaar dum ma da relé ki biya ko mawbe non mawbe nen biya dum a haari dum ni mawbe bi dum sukabe aha non wala ni quoi hakkuma sukabe bi non sukabe parce que sukjewa sukabe heobi natani fi he politique sukabe heobi ngida politique bon sukabe heobi ngonke in kew chade be do ji tok ligiyaji be do yenni ngotte de ko abitade bangilam nen wol ngiron gurdi do bin he également e matanon hin fijire de velat yota fijibin goti ono bismil won ono la jeunesse aha e politique a danta ko ndokoda politique danta tan jettuda yoskabe jettu yibjettu yibngat imba yettu non te yibngarta yibngar yibjettu te yibngandu ne kay politique subte politique fima subte politique tacinma politique waranma politique hadma liggaade an sawe waran politique a hiddi me moni ana yade moni te woti bi kul kalen yoti bi kul ni waawede walli beet mo yibbi yonet sal jebilal tre wa sal non folet ala sel point la ala war politique a folet aha so glambata sain won bi not jobbi gasani aha on non yibndar yib ngande également wana hund vmd on wadi politique parce que get kewdi ma tarde get kewdi ma had get kewdi surtout bagni lund ya dudi helam in nibi ala fogbu dum ne wadi a had wala le gal mam biya ke lam gondi kon non yibi pam sa wala en politique wala politique ma jobbe do mabben aha on non yimbar politique et surtout wonandi situation jeunesse mortali wala rendu mortali mais sa wala en politique hen rendu mortali awa dandu ni maguma ala fo do pala parce que sa jeewi bangi ngal o politique sa jeewi bangi hon wite culture politique sa jeewi hay bangi sport politique fofni aha surtout les elements chiffrés non ha tent non he leddi ngandoda o wite ko justice wodani portal ala inder leddi mortani sa jeewi bangi wite ko yoltu hagga ade ko tum ranke inder leddi mortani onon son bi on do en politique wat pardon walk button wuran hor musadan in gasta wuran in gasta wuran hor musadan sadi wuran bandu men te sinno ko wuran hor mun tan wonno kan hamin babbe sikki tam tay politique sikala edi non ene fo yo taw ko labdi de ben hen ya do ken tinari aha yimbe ne yo pam aduno won ke wakla yewe ke ko sudan yim yew ke ko sudan do yimbi so rennugo yalti he beddaaji wi ke wandi tati mem tay jeegom ko militaire yo ngopulam im natti bom hal gouvernement hakun civil he militaire imbi tan yim ñoon won jarni en bare ton be pellam kon haa ben ibn jalt ñen fo beddaaji su tey non yim benen bare tan ka halde groupage WhatsApp wala su heewi halde ke groupage WhatsApp tey jambragal der ciudi dum do ko dibi fay dum wadi channel kalte de wonande wondi mawbe kay gacci ngala won kim bani gong ni me jugi erraj min gasni ta won ke ngakken kon yo taw ta me ngi ko ummi me ngi ko dari gi darade également aha wil jingandi dutol bandirabe musibe teddube hetti yankobe yebi yankobe sudu baba tv en kettima docteur kan hamidou baba le président coalition vivre ensemble en kettima halandeji mako wala jabule mako badi fayda en mbawa nyaawde do wonno wana koy men kaldanten wala dum doji kono non de bay rokude hen mi joji meden eden erongo faade e sukabe faade jeunesse o yen pam kam
jabul de fo en kettima ko président Samba Thiam Diaby nyanden en kettima ko président no wietno biramen fo ko kali e do tobe wonde relé wodane gare ban non te hay goto joddake goddo on yo yimbe pam wonko woni jess mu men ko heddi ko non jom hakkili fo yo jokki dum don wonko woni jess meden président en gasni émission men ha labi so tawi won tobere ne jogunda ala jogino tobere yinde ginda halde bo mi dañani fartagne andude dum mi waaw dum namda dema taw nanen der horema da baye dum halde in way ni namdu ma den timmi in way ne ko wonno ko sujet men o kam ala ko ala kedduda hen ma tak wasi tan jogimi wasi tan jogimi on don wasi ko yimbe be yombat feri pam d'abord yate ko hol ko woni aha ko wona goto fof tan hottolni lot in hal ko woti e ko wodani e pi yimbe yombaw nebisaade yombaw namnaade min battoni onon jeyankobe yid ketton ha moji également on battoni moji parce que ni waldis yimbe han fe won hen ganda bom ko yate ko yate ko hol ko dum woni awa non wondi he leydi basani andudi yate basani andudi on dawarte e der leydi ndi te taw an biida ke leydi jeeda im batta kilaje koy mabbe im gandane kay mo haali dum mem refto hen im gandane kay politique dum doone ni ina politique tan fi men politique addi cadel kewdi on non yim daran également politique di fonde darade te won fof gi lawate saba hender ngado disneral maget kewdi ma jaltin hen wal sem bename ngado kaldigal maget kewdi ma kal hen gile ha fer cadel kaytaaji ha fer leedel affaire jangin gongol affaire ngalu leedi holno feccerte holno feccirte te taw gol fon waw hen yitaade ko mum yew dos leedi handi su ewam hem ko dawam hen de jiki dawam hen dos leedi mortan dum non fof hin jiya he programme ob coalition vivre ensemble tambi jogi wiide wandi baden fer leedi di fon jito hen ko men he dos leedi surtout wiide ko des institutions amanda c'est à dire woni dos tajnaadi dubi nay dubi jogi dum do nen bayma sa yi ma won o moy sappo joy suko o do wadam do yo o watto sapton tewi ka hal competence am in way yitete de leji di fof so yi lam tan yitete suka la nder leji mo tan nane diaspora o donc dum do nen jiddo tan en tout cas holliti besgo rennugo yim battu ka gilaje koy mabbe ibi eto wondi interesse he yate ko aha im jokkindir kaden he wado be politique im ngare warobe politique meneni men per yade mabbe kon im jokkindir warobe politique sim yiki pam type namno sim jogi aussi wasiyaji ndokamin sa hagil gor yonta en tout cas min bismi hek yate ko hek watte ko wana Hamid Babji wana Ibrahim Sarr Dieye wana Samba Thiam Dieye wana goddo wana goddo fukene fondedi dum o nenden ko non kalden dum a jarama président ko kongol mam bari ni go e kadi ko fati Soudou Baba TV holno jiruda darnde Soudou Baba TV hol wasiyaji ma kadi e émission ko wadar do joni ko sabu dum ne andan ken wada andan non ko wadar ko hol faayida mo jogi surtout ma wabe no mon surtout ma anni sen jalti hande dawrugol communication ko domaine maada ka gandul dum don hol wasiyaji ndokata Soudou Baba TV e wobbe wabe no Soudou Baba TV e kadi hol wasiyaji ndokota kadi yimbe be hakkunde mumen e jaandi yankobe wala e ko wabe no Soudou Baba TV en ey ma taw en tant que docteur ma taw ono ni ko andi be igne tan ko andi be igne tan saba min ni on betti kam ni ngandi me won jodon be Soudou Baba wadi TV baytinom ko ke radio mono don tele way aha me jodon badi tele yo yar yes amin yo yar yes o fitolo jogi haralde o fitolo jogi karantagal ngi egalma vraiment darni Soudou Baba TV yo belma waw jiditaaji yim bay tan ko neldu don duwa ko adi fof abdin duwa wona dum ko no batton ni in moji mi anda men dañ du yewter men jogdu yewter wandi ta wona hen bay en tout cas politique ta wona hen bay do TV den yewter abito tan ko Soudou Baba TV on fer way wadne egalma ha waw beeda di jiditaaji parce que sou jewa en gala he télévision qualité di la télévision officielle d'Ukraine et jogade radio d'Ukraine donc ko radio télévision sou wana ko YouTube ko WhatsApp internet dum do buri jogitede
ten hede sabta non hewbe won be der leydi onon ketto aha te ka ton ke demgal gal pamat aha ma taw nyaltu mon tan ko yon jaajum dum seeda yon jaajum yon jaajum demde de hede sur bab tv taw wana pular tan halte hen taw demde fon bawni hen haadete yo taw ko sarkoli taw ko jolf yo taw ko hasania arab faraise ko wona taw de fon bawni haadete mbadon keden wiite ko emission uji taw dun jewti keden he wonbe der leedi dum fon waaw on bal emission uji der leedi odon baaw yelli dan to ka tarikh tarikh leedi murten on atan tarikh hal fulaade on tarikh leedi murten te mbaton wadde keden wiite emission uji sugu danyam yewon keden wadde emission uji taw odon baaw haaldi tarikh hal fulaade taw ka to dum ke chafroj aha wallo taw tarikh safalbi kaltun kaden heppular yimbe be do ñot ñotir be do anditirti o mbim ko non heppular be way dum halde sarkulli wallo aussi he jolfubi donc mballi ton e bayde en tout cas cañi ko leji mortel dum do den ko dum avantage den kee chalel tan bom su jewam e der rendo heppular dum don fof woni toof mbadon hen sammiti aha yimbe be usto gedi killi min kum kay min kum ni bay min ni makko ka ko ken yimbi san e fo ken bibbi hawa adam aha e di koko ma taw ko ni ngurdir san o dum adno fuite ko kilito be subal be ko mabu be ko din hek way non in moji kadi laydi fuddu kaden yaltuti he gedi kewdi ba nonen ba sikuri sabka torot ka an buri heddibe wol sabka cubal ha buri heddibe ala ganden enen fopoti enen fopoti masla hakku men podde yewde balton yimbe han fe e mission pindinoji yimbe beri non wana onon tan sabu langue jango pitake gor kon bade devoir mon in gas non aussi men yot jorgi ne yewter wonde aussi en bayde en tout cas bon balirte don sabter non aussi bul ko hewde yimbe biatan ni onon de baton ko moji kon non taw ngandan be sot dum dum nenan don nenan sot dum jokke golle dum ne jokke golle aha taw na ngada golle jokke en ke de don chade wallahi ipamani wana boli fodi wana kechi baton ko wana ke wana ko mo baton ton yimbe fo dum do vite ko service public dum service public ono go fun foten adu ballal mo aha wonbe do yo wonbe he jaspora go fun fu adu ballal mo ha sur bab tv suko wa natin workshop wal ko non adi tableau maw wiek do de woni galle sur bab tv aha sur non wonti galle dum duwi den d'accord yo taw ka latti de wenhen seydi kan bandirabe musibe teddobe hetti yankobe yebi yankobe sur bab tv en kettimo docteur wala president kan hamidou baba eden jattamo darnde mako eden jettamo ngendi yankagal mako no kemi wiide ni ada wonbe ganduda inde men kalaaka wala nangam non taw non ngendi yankagal nan e der berde mumen nan be beccu men sa sey ki beccu men a tawato ngendi yankagal gal kanko koy be dono jeya en beltini mamamo en kedima kadi wasiyaji di haalen tiagal dawrugol tiagal gade politique ko faati e gade rendo ko nafata dum dodum dum non malal abdou sek le manager de soudou baba wadde non bata hadile kadi yawtere ndo wima do yene de ba do ko na ardi soudou baba ko juuduma woni de yawtere mada fere holno yawtere darori parce que ko nafata soudou baba dum non alla jaarama docteur a jaarama président amine nduwonoma nde alla jurnata balde moddina battane maada sabo dum darnde ma ene labti tigi e der rendo go wonko en bawa halde de wonno wona dum addi en saha mun su yontima en kaloy sabo de gandudo do feewi amin gandi kadi darnde ma tigi tigi taw wona politique o don dum non amin bi matan yo alla jurnu balde moddina battane seydi kan alla ne waawi rendo go waawa famde won onon mawbe be mission aji di jogi don di sabu dum jangoy jam son jiyaka ma won ko ngakki ko heewi so tawi changement wodani dum eden gandu dum e boori dum halde nyaago dun Allah yo Allah junnu balde mabbe jesse meden mojjina battane mabbe Allah jaram be jarama en yetti kadi equipe soudou baba no wi ni equipe mo ganduda sukabe daribe taw ala ko ndarandu ben sona yiddu yo soudou baba bamto
te ala fu ko jogi hen ko gandoda ken artanu dum en ko to batte ngal wala gede ba non ala jogi salaire ala hen jogi sahani jodo jogo hay problème pas suuji mu men be don sukabe den jetta Allah den jetta be gardogol malal sec le manager de soudou baba eden biyamo Allah jaramo jaramo ko so soudou baba yettimo do yettido tiagal Allah en elado mu dum o mo jeya hen eden jetta kadi equipe jogi nodo kettudo to son to en woni Aliou Diarra kanko hettanen to kabirde kala ko laabi do e son wudi ko kanko jogen eden gonde boy men Daoud kanko hettuto kameraaji to yena malal meeda wonde monteur meeda wonde cameraman meeda wonde réalisateur mais cadeele Sourou Baba jogoto souvent hande o wonti dum fof ngam jidde Sourou Baba wasa dartade ko dum ko yettare Allah no feewi sabu dum mo ganda meeda jangud dum meeda andud dum min jogo problème technique dum no be do sukabe arbe be kadi hande be nantam min jogi problème technique be ngari be jarli sabu Allah en elado mudum dum ko vraiment ko hunde fonde jabbede il faut kimbe ganda dum en jetti dendangal galle o en jetti kadi aussi la première dame ah oui be bi so tawi galle dum ina peya gay yettate ami jogi mo jettor kerido kanko peya o mo wawno wiide kan Hamidou Baba ko halplar min di ko ga nangam ko rejam gede ba non c'est ma tante mo gandumi semaine bindu do yena on nanino e rango ngomin madanno do yena ngam Sourou Baba ne jogi miijo ruttudu teddungal mawbe be ganda golloni be leydi Mauritanie to batte culture to batte dawrugol Sourou Baba dum koy miijo mum jeya de min jodi nyanden min miiji hawaji mer adaade rutude mo teddungal sababu de wonde mo do e mawbe yimobe wonde mawdo ada andude kadi gollal ngal wadi e Mauritanie culture Mauritanie min biya min puddorom ndemi ngari e madame Kan woni peya wi min ko la case hay mbudu mi soxlani baade kay ko odon dut son teddungal mi soxlani bandiraabe gitto ken luure temede tati ujunere 300 000 ugoye ko foti yobe 300 000 ugoye rokki en cadeau te wana bullet on so tawi a yettani mudo podda yettude mudo yena a joomi hay sa wofani Allah wofi hore mada madame gay no astaghfirullah madame Kan madame Kan min mbiyata mo premier dame yo Allah jundu balde ma mojjina battani ma min beltani mama tanti yo Allah yob mojjere en duttinino non programme o ko duttino non de wonno hawri ko e kanko badantino do programme o mo dañi sankare yalla yurmu yafo kanko e dendangal maabi julbe kala dum tagen duttinde programme o ken artobe programme o so Allahu lam do jabi ko miijo mo jogi don ko yon do e micro o ko musido modon sehil modon Abdullah Ibrahim Sar buddo lolirde Alassane Wood yo jamhir so hir yo wal bandira musibita dub yebi yanko be Sourou Baba TV amim ciftinon tan mbade abonné e Sourou Baba TV on kettima ko docteur Haldo yenako wala président Kan Hamidou Baba son mbadi abonné mon ji ko miijoji di rokkidi fof ko miijoji di min jogor sinu so Allah jabi mami ngarte makko kadi yewtude makko taw holno Sourou Baba jogor yar parce ami ngandi ko domaine makko Allah jaramo jarama Sourou Baba, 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 S